Oumar Seydi Sarr baɗon tambare no Bobo Aissata waɗi omo e jaam au fait min nulɗino Marta ɗum ɗo sukara korko mon on keeɓi alhamdulillah eyyi par ce que annata wino kam yomin nulɗu mon sukara korko ka plus kadi kañumne kadi ko tottuno ɗumi ko tottuno kam ko ndendinmi ɗum hen eyyi plus ko tottuno kam ko pour yomin watta ɗum hen eyyi ala son keeɓi kay tan ko yettere Allah ko onon jeeyi Seydi Sarr ko onon jeeyi jarama mi salmini yimɓe galle fof merci beaucoup merci Tulay gonɗa koye wayde seeɗa ala bojji kam ala seeɗa bojji kam ko mettere tan neɗɗo no waya kam kaw yataw koko dañi koko muusima ko holko keewi kaw kon ɗum ko muusiɓe kay mi wawa wonde ɗo mi wona baaɗe ƴetta mo ganduɗa hennene jiiɗani ma haydara aɗa waɗa ɓe valorisé aɓe jaaha aɓe pawe e dow am ha kaɓe kalami ɗo ko mettiɓe aɓe mbaɗami ko muusimi e nder galle dara holɓe jettumi mbora fawdumi e dowmo ko woni min komi baade favorage mi anda ni no kaldirta ɗum mi anda ni holko kalata holɓe jettumi pawmi ɗum e dow ma a ƴeewi ko kalta ko est ce que a ƴewtima ko kalta ko ɓurguel keete gonguel ɗo nguel hol yon aɗa andimo jeynaba koko wonma ko musma min kam baade ala kaw makko Villageois eyyi holko wonma waɗimi ko muusimi ko ɓurmi anje adunam te tagaɗo wiyata ɗon tagaɗo o haalanma ko ganduɗa haalantaka tagaɗo ala tout sauf ça Tulay ituni annen haal min aɗa holko haalma ko won ganduɗa ɗo muusma ɗum kay ɗo e galle o hay goto haalantama ɗo henno ko muusma mi meeɗa miiƴade ma neɗɗo huccita e yam ne wiya min ngol ɗo konngol holno tagaɗo ƴeewirta tagaɗo hono mum aɗa wiya ɗum ngol ɗo konngol ngol Allah bonɗi wallam minne mi faama haalnam holko haalma ko fotani haalandema sa yiiɗi kadi ko muusma komin cohol ɗum ha holko haalanma ko muusma ko boni ko Allah bonni o wi kam ko boni ko Allah bonni en tant que lewru korka de mbiya ka juulɗo aɗa hoori kuccita e juulɗo hono ma an mais ko wayno holɗum aɗa mi winamo mi wawa hoorde c'est vrai kam gonɗo e esma c'est vrai kalde mbaɗa ñamata o wona e ƴettade o wona e wiide ko ñamanmi ko ñanden hande ala fof ko wiyataka mais ko boni hande noon o ɓuri tengtinde ko boni ko dara sa jooɗima e galle he aɗa ñaama village arat ene jattoma ɗum jiɗɗa wiide eyi holko kalatama ha mo jattoma e dara mi wiyani ko hande noon ko wi kam ko min ɗum ɗon fof mbaɗa wawi ɗum muñde hande o wuccite yam o wi ko jeygol paami kami neɗɗo jahannama e leetan konko jeeyi aljanna konko jeeyi ala badam oto wonde badam ala jeew an ka neɗɗo aljanna dani ko tagui mimami ka neɗɗo heɗo mi ibo bojji ma ɗi wallahi kaw so miijinoma mbaɗa jogui ɗo gorko bawɗomo dirisade wallahi fontata ko o hay goto fontatakama ɗo henna ittimami réglu ɗum jinmi ko paama ko nannata aljanna neɗɗo ko bernde laaɓde ete an bernde ma no laaɓi
village jeeya aljanna jeeya jahannama ha jeeya jaygol donc so wima noon oto muuse ha an ɓernde ma no woye labde ni no mbaɗa moƴƴude ni no mbami yiddema ni Allah e horsindema ayi no jiɗmami ni no jiɗirmami ni Allah ko ɓuuri ɗum ɗon Allah no jiɗirma ko ɓuuri ɗum kaw o wi kadi mbaɗa fi hunu kam no hunu ko kawam ni elle noddinowo mbaɗa fi hunuma hunu ko kawma elle noddinowo o wi kam noon hay ɗum o fawi hen joni noon ɗum foye waɗi noon mi yiɗa omo yennama omo yennorma accu tan mi yalta galle o ala ɗum en réglat ɗum a wawa yaltude e galle o yo hakkille ma de to woni kanko villageois yo falare joni dijju rutto suudu ma a wottima ɓernam koko gasi ɓernde ma koko gasi koko jidda ko ɓurda yide somi no mbirta ɗum ni sososama omi yanda ala holɗum hande kay ɓernam ko sugui tan dañino ñomlede o seeɗa tan ñomlede ɓoccode pusede enne defeɗe ñomlede ɓernam ko gasi wawa ñamde ok joni wopi mi jaabo directeur appel o directeur am nan noddam somi pari mami soɗani ñomle koko yeyete ou bien ɓoccode paɗeteɗe e soble seeɗa ɗe non waɗi e duuliɗɗe base ala ɓay ɓernam ko sugui allo oui DG ok je te rappelle ok je te rappelle Toulaye mami réglu ɗum nani woni min dañi hoɓɓe la ilaha illallah kono village fotani wiidema noon ha probléme kadi Assalamu alaikum. Joy. Voilà. Kaw. Bada aɗen fofto. Mbeɗen fofto ƴettira. Mbaɗa hay goto tampinani men galle o. Min hay goto tampinani sona buuɓe. Ɗo kam mbaɗa andi hay so dara tampinani mo bruit ji otoje ɗi kam woppatama. Buuɓi kay gona bruit oto kay soko ɗum ko jam. So wona dombil ma nde ha feccere jamma neddo dañata ɗo ena jam tan nanata wala oto ji gosima min ko oto ji ko mawɗum en gossi kono ko naata nder waño o min mi aɗa andi suudunam ɗo en mo takki waño koto conane ɗum fulɓiɗe kaake o on tan kono ko yetteral kono kaw ɗum jinnomi haalude e ma aɗa andi ane Toulaye buuɓel oɗo onon diide fof fote galle o sabu ko baɗam jeynaba ko baale ko ittu hen e wattu hen donc noon je pense que onon fof goniral mon e nder galle o no wawi welde taw ala joko ala haare ala ɗum ɗon saabu ɓuranani mi sinno ko sagam onon fof on gonata e galle o ha korka ka gasa min dokka on ko min dokkoro on ko on duttuɗon e dow jaam saabu buuɓel ari ɗo wi vraiment somo wone ñamde gonda koye yennudemo gonda koye haalandemo ko jeygolo fayi iwi jeeri faari waalo mbimi bon o wi kam noon mbimi noon momi noddu min buuɓel wima noon buuɓel wi ko min mbimi noon ko jeygol fayi buuɓel ko kalmi ko min e leeri buuɓel rennittakami Allah de mbimi kala baɗɗo yimɓe ɗe koora a horrata so maayi ko jeygol fayi mi wiyani kanko noon so yiyani hoore makko haaju makko par ce que kalmi mbimi ko kalɗo tan buuɓel de ko peno koyni buuɓel woni ɗo tan kadi yakata en woni tan laysete tan en seeka min aɗa andi an aɗani hoore wona min alhamdulillahi rabbil alamin mbeɗa hoore mbe toppiti korka mi remaka hay ñalawma goto eyi ɗum tan woni affaire o an aɗani hoore toppito korka ma oto toppito korka jannane par ce que sa ƴeewi aɗa wi aɗa toppito ko wurata ko eyi on mbaɗɗat ɗo henna ete ɗum wonani gañmi ko janggo aɗa andi janggo ɓe mbima ko so tawi an aɗa ñaawe ko koddiɗoma ƴeewate malayka gañmi ko malayka janggo drangemi mi naata aljana tan e namdo kam mberde buuɓel no way ni
ko minen gonde galle men foti haalande ko ya malayka o haajuma alano hen gonnoɗa koye kippude korka ma kamɓe foti waajadem eyyi aɗa foti waajadem kono so jomum jaɓani woppu ɗum mi yiiɗa histoire min mi waddani histoire de min kadi ko mbimi ko ɗum ɗon buuɓe no wima ne takkami ɗeɗo bone fof min kadi ala ko mbimi oto wiytumo noon taɗa welanimo yiiɗa aɗa wiyamo ko naato ko cumo e ko aljanna o fayi ɗum ɗon fof an wojo ko gonɗiɗaɗa ko mbasa wiidema ko jahannama o fayi mi wiyanima ko jeeyi sa waɗi ɗum dal mami welta kam mi wiyanima noon kadi inchallah mo waɗi ko jiɗɗa ko waɗanam mo waɗi ko jiɗɗa ko c'est ça mais min mbiɗen noon to ɗum tan noddirɗo ma onon fof potey galle o bel ko penowde la illah base ala joni meɗen natto base bubel ko min takkata bone te ko kemto koy ɗo yimɓe fof koori goto woni galle taw hoorani ina ñaama hay goto ko suudani wi ɗo neɗɗo ñaami ronka yo ɓuttit kalko hedde galle ko kañum ñamata taw ronke aɗa andi haalo pular mbi so mollol sañci jubbol tiinde rangoningol hakkunde so jomum hulani yo jaabu min noon malli wonta hakkunde meɗen mbaɗam ɗo dari e sara ma haatu ko kan hormal ɗum wona min gonɗa e mallude min te yimɓe wona gon koye yimde min mi haalde ma kadi saɗa male sa haalde yam kam joni joni ma eɗo kecce yiyeɗo galle mi haaldare ma joni joni min mi haaldare ma mbiɗa mooli caggal am wona a haaldane yam moƴƴi mi haaldare ma moƴƴi ayne ɗo jahannam ine weewi ɗo yimɓe goni yimɓe neɗɗo jahannam o haaltu ko kalɗa ko mi kaasa guel ma joni ko kaali mi fiima hami yaɓɓa e ƴiye ma min mi wona debbo mo gorko fontoto mo kasara mi haalde ma mbimi ya refti hen mi kaasa guel ma joni joni tisbit koye mbimi ko mbiɗa mi ko kaali reftu hen mi fiima ha Allah bonnuma min fiima han ɓoora ɗoma feere ɗon anan anda kon ɓuuɓde nede min fiyata han ɓoora e ko min tewi neɗɗo jahannam Tuna